ɗum noon no mbiɗen joni joni eɗen jabbo bandiraɗo debbo mo wona bandi debbo hade hay hunde yeminan kelle mon e madame Salidja yeminan kelle mon e Salidja tawi ko grande journaliste animatrice et styliste modéliste télémen télé Pini TV modèle Sénégal yeminan kelle mon ɗo e Salidja baɗa déplacement et dérangement ummi leydi Sénégal ngam jokkude enɗam sababude fans club Tafasi hande so jibinama mawni waɗi tati ha waɗi ardiɓe jeeyi sababu o ko o debbo pullo dimo danejo tawi kadi ko debbo inne hande dokkuɗo gueɗal rokki fodde jinggani pulagu jinggani fulfulde hokki moni kala to leydi Sénégal wiyoɓe wimi e wimami gueɗal ha timmi kele mon e Salidja e minan kelle mon ɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe tawi kadi ko debbo mo añam liiduɓe liidi ɓe noon ko liidu bone buuri sippa jamli sippata jamli sippa toroɓe tawi kadi ko ɓinguel biɗo wondi waati so tawi ko wasila yonimo e ceerno Nourdine Hammat Aliou Raki gorko tareɓe dala fala moutar banggue siroɓe nammadel dusoɓe dunago haji Mamadou Moussa Ly Seydou Sila Ndiaye Hammat Sokkula ɓoɗo jamli bahro uli amunia ila hiya ceerno Nourou Sall gorko wale dareɓe dala fala moutar mo wi yonimo e wasila mo wi yonimo e jinnaɗo kono noon mo wi kala makko o halfini ɗum Allah o halfini ɗum Nourou mbeɗa wawi wiide programme o koko juulima ko wonno yeeso Allah bonnani on programme yimɓe fof no gandi no wano on programme pulago ngu fof no andi tigui rigui so faami de sinkama ha yoni donc on neɗɗo so tawi waɗama marene eko wayni donc mbiyami ha joni jomumen mbaɗi tan koye place atani e kadi o arani tan ko jeeyi o arani tan ko ganduɗa hoorema ko handi quoi min kam ko noon jirami ɗum programme o mi mittinani ɗum kanko nde garmi o noddimi o wi kam carrément ko tedduniraɗo programme ala ko yiɗi so wonami duusamo e on programme mbiyoma ko sali o wi kama mbiyoma an woni min woni an a faami sa ari ha nokshot komin jatigi ma o wi kanko e bamum kagan jiɗi bam kanko dafa galle ma komi jumoma donc so tawi aɗa yaɓa jaɓɓal ngal ɗon jaɓɓal min mbeɗa jogo hen coftal aussi dusdema ha jottoɗa inchallah donc ko ɗum ɗon ko ɗum addimi ɗo donc min nene mi ari jeeyede hen ko wiyete ko tan haade ko haare tan donc hay nokkude leydi werlo mbeɗa sikki ko hen jeeya ko yaade jeeya donc haade ko haare tan donc komi garde jinggude quoi mi suuɗa micro yam mi adda Pindi TV nangana micro yam mi adda Pindi TV sali oɗo micro ko an hewno nangude ɗum kono hande a nangani micro o ko bande garko nanganma micro o gonɗa ko face e Pindi TV hande a ari ɗo e dow inde Pindi TV kala a ari ɗo dow inde Sénégal kala holno jiruɗa jamma o holno jiruɗa Mauritanaɓe e holno kadi jiruɗa ɓiɓɓe Mauritanaɓe jaɓɓiɓema hande ɓe e Pindi TV eyyi denɗi ko bellamma tan bellamma e micro am taw ko an kadi jagguinimi ɗum Seydi Sarr komi jaltaɓe ko bellam mo ganduɗa ne jogui ɗo fuɗɗi ala ɗo gasi kadi mboɗo wawi wide hande min foye wonde haali yanke hande komi donkuɗo wawde haalde perdude langgam no tuba ko mbiyatni tawno sal poɗɗo ni e nder Nouakchott naata ɗum tawa ɓiɓɓe fulɓe fodɓe ni e Nouakchott guila e rewɓe hay worɓe yontaɓe anduɓe koyemumen jiɗɓe koyemumen taw kadi jamma mo ganduɗa ko bane gorko jeeyɗum Moustapha Sy walla mbiyen Tafa Sy lollirde waɗa soirée mum e nder Nouakchott lamoɓe leydi Mauritanie wonma ɗum marane kadi gara tawa teddungal pongal ni rewɓe fulɓe worɓe fulɓe ne jooɗi ene panma kadi ɓuuri weldemi hen kadi mbaɗa wawno ari ɗo taw mi tawani ɗo jumeau am Allah waɗi garmi ɗo haade tawmi ɗo funere am kadi nde kala mom o wi kam an aɗa andi sa ari komin woni jatigi ma kala nodduɗa hammi notete non ko jeeyi ande sisiɓe hande malama ande hande ko jooɗi ɗo ko woni sisiɓe hande kam on malama o meeɗa yiide Salidja ha kono kadi waynoɓe yiide pakko leñol ma sabamde Salidja wadde ɗum ko honneur jammo tafa wadde noon onon foof on teddini yalla teddu noon tawi kam yam pakko teddungal e pulago ɗum no Seydi Ndiaye jammo ande kadi holliri ɗum
kadi woni bella mam ko jamma poddo ni so tawi tafasi wadi dum inniri en sen naati no en jiyani saloni heewi wonno wayno en dañanno ko muusi en kon hande no nadden saloni kebi bella men feewi wonno ko ñaagirden Allah jaabi ko waaw non jammo hande welat tan hande micro suudu baba jodi micro pini joddo ena holno jiruda odo similage e odo hande hakkunde suudu baba e pini tv dum mo daftoro mi nan ko mbinomi hanki émission meden suudu baba mo bismuno da ham partenariat hakkunde suudu baba e pini tv wadde non ko wiide médiaji fulbe fof ko godum wadde non kadi o animateur uji walla les journalistes kala jayni yanke hal pular yo mbar ko godum gono jedde yumma jida baba kala do potti taw god fon way jaggude micro goddo parce que handa holliri dum ko bellam matan bandirabe be dum non pindi tv suudu baba tv ko eden jidi yuma jidi baba hande en jogima weltare nangude micro pindi tv ko weltare e meden way kono enen hande gonden ko e der pindi tv ni dum non jen ha der jiyan ko jogor wal kedon ko goto e teddinirabe jammo babana jammo woni Souleymane gonden do ko yeso pindi tv gummido gila Sénégal ari ha do yena jogorno micro ko bandal debbo hande hono hande ko kanko tottire micro nde wonno ko jammo makko annene bande debbo ummima Sénégal tawi mo do yena on dendi jammo on teddinirama jammo ada arde odo délégation gonno fayida holko tinda e banduma odo jumelage entre Sénégal et Mauritanie ha temtunon bandal debbo gardo yeno bon grand ko ardi fof mi salmini on mi weltima kadi e namdal ngal no feewi nde wonno oɗo jamma ko jamma men enen fof presque ala hen hay goto ɗawaɗo hen ko yidde widema tan mbeɗe welte jammo ha ɗon wawi hadde kadi nde wonno teddinirɗomi jammo komin sehlaɓe komin musidɓe no feewi ko weltare mawɗo ɗo yam ɗo Allah waɗi kadi min gari ɗo mi hawre kadi bandiraɗo debbo no wawi tawi mi gandira mbeɗa yiyama c'est vrai à travers mbeɗa andi kam c'est une grande dame ko neɗɗo jaam sababu heɓdalluji mbeɗa ruttamo aussi kankone teddugal ngal e widemo ko weltare mawde hawrude amen hande oɗo jamma donc noon ko huɗam weltare tafasi ko sehlam ko musidɗam ko jamma mo ɓuurmi hande wawde weltade donc noon heddi ko laade eɗen e jammo kadi eɗen ñaago Allah tan yo Allah hokku en gaynoɗen jammo e nder jamma donc mbeɗa welti hen no fewi mbeɗa félicité mon frère tafasi mbeɗa encourage am kadi aussi yo tinno no fewi nde wonno wonde artiste weeɓani sa woni artiste kadi a heɓtini yimɓe a yi yimɓe ɓe tan ma won neɗɗo fof dañi ko haala e ma waɗi ko artiste momin kortini kala ɗo noddi amen komin nottoɓemo donc noon ko ɗum tan waɗi kam mbeɗa remercie aussi télévision Pindi TV o ko weltare mawde ko enen ndendi kadi eyyi bon télévision ngaji ko télévision ngaji emin jeeɓata koɗo emin gandi emin jiiya ko mbatton ko amin siifa moon à travers TikTok amin siifa émission ngaji moon amin gandi hol important jogui ɗon hande aduna fof no huccire moon e wiwat mbatton ko donc noon koye ndilon fannare mbeɗe remercier moon mbeɗe encourage moon yon tinno ko mbatton ko donc merci grand micro hewno ɗum jogade ko bandiraɗo debbo garɗo henna kono bandiraɗo debbo kañumne ari koye délégation ko teddiniraɗo ɗum waɗi luɓiɗen micro gonɗon e haalde holko tinɗa hande hakkunde maɗa e musidɗo ma e ɓiɓɓe yummiraɓe ma ganduɓe ha tendi kadi bandiraɗo debbo mo ganduɗa ummi ko toon Sénégal ari ɗo henna holko tinɗa hen ko adi fof wallude artiste o yettude artiste o Pindi TV ande ɓeydana ɗum visibilité fof télé fulɓe walla télé sababu o fof noon ko Salidia udditi oɗon groupe c'est mes collègues sehilaɓam surtout Gilles minen guiley amin ɓamdi en enfant min goni sukaɓe Allah waddi min arrosi ɗum no haalo pulaar mbi ko gueɗe tati hen woodi ko jeyɗa ko jaggu hen tiiɗa ko ndendeɗa ko rende hen ka jeeya ko woppir jomumen ko ndendeɗa ko nunɗo hen du moins ko weltade ha ɗon wayi haalde wonde ko pulagu haalete ɗo ɗum woni premièrement kadi addi min ɗo ko jilam ko sehil ko guiƴiraɗo ko enɗam minen fof min jeeya ko ciɗe jeeri wuuro gayden ɓo komin tayniraɗo goto en fait ɓeɗo ko arɓe ɗo ɓe fof ko sehilaɓe sababune addi ɗum ko wawa haalde madame la présidente arabe mbi khairu kalama Allah wa ta'ala ɗum noon Allah jarama on jarama merci beaucoup ɗum noon salamata bisimillama ɗum paɗen koye joga fi tafasi kalani hen haala diine men
ko ɗum woni priorité donc noon ko heddi assalamu aleykum wa Allah rahmatullah. woni joom moƴƴere o yo waɗan men moƴƴere Mesdames et messieurs, bonsoir. ko gene woni baɗo yo waɗan en ko moƴƴi ko Nous sommes là ce soir pour vous présenter la biographie de notre adorable chanteur. Merci. Qui est Tafassi? Abdoulsi, originaire de Thienel Halaydi, a pour nom d'artiste Tafassi. Il évolue dans la musique traditionnelle folk acoustique. Il est né le 17e mois 1984 à Septembre. Il grandit dans les banlieues de Dakar. Il est modeste, humble, respectueux, mais il a un seul mot comme slogan: j'apprends pour toujours. Cela témoigne son engagement et sa détermination d'atteindre au sommet. Il est encouragé, accompagné par ses parents, amis, surtout l'association Fans Club Tafassi, et l'incontournable manager, président de l'ONG, organisation mauritanienne pour l'éducation et la culture. Lui, il se nomme Sam Moussa Pam. Vos applaudissements, s'il vous plaît. Par ma voix, tout le monde te souhaite la bienvenue. Tafassi, la voix d'or. Merci beaucoup. Si vos applaudissements nourris pour M. Mamadou Diba pour cette belle biographie. Chacun a son destin. Tafassi, sa destinée est la musique et la culture. Comme disait Amadou Pariba, il n'y a pas de culture sans civilisation, car l'effort culturel est lui-même la principale valeur de la civilisation. Oui, gardons nos valeurs traditionnelles tout en s'ouvrant au monde moderne. Encore une fois, comme il se doit, que le monde est Tafassi, s'il vous plaît.
aburani papa kolondu kicho dele ngumba kimbo kari kata wala yontara hayomi ma ibeta fabe duti taki changa hey jara mafas alla jogi nodi alla tigi tigi Allah Jona ko pari ina beta fasi billahi wallahi ha joni ko pari sene ne wuri ene bubi fo pondu do na ta fasi sa ha ho ona fo fi dimina merci beaucoup. Déjà, voilà, déjà, tigi, déjà, voilà, déjà. Hey, saat tangga bekunde, ada yang tare. Come on, hey, ya wani kafaru di jaga jaga. Come on, come on, come on. Stop. Saya salam, you know. Yes, Yusuf. Guy, yes, yes, Yusuf. Hade kodima, le maestro. Yes. Said you mean said where are the color? Sahaji changa dokunde aleltare hembam ya wonni ibeta fabe buti taki changa jara mafans alla jogi jodi alla Yes, assalamu alaikum. Yes. Bandiraɓe jaam hiire moɗon.
Yes. Desa Moussa Lambrodi. Il est là ce soir parmi nous. Desa Salija Gomito ha Dakar Jeli Diop. Te kar ko ni matrice ko ngum nganda to Pili TV papolo ñel bismillah ma. Aboubakry Sow bismillah ma. En bido Jilam Kalajo. Bismillah ma jamo. En bi kat sene bo basum bismillah ma ko Aboubakry Sow. Bismillah mo na jamo tigi. E wonu di kanisaro depuis Mali Bamako et Ousmane Ka. Yes. Chapi jalam dani ade koy te bu man marel ko mi man ma
hade ko ni mamma Sidi Jalla hade ko ni bobo Salija hade ko mi ma def ma ñam li dubé badu budi sipatoro shot wallahi ko yidde tan wawi ni Salija Badu Usman ja badu bita ko ni mamma ko rewbe Salija hade ko mi mamma tapu mo TV Sali akoy banani ayona jamado yam jamado be mi mata jamado ya ade ko mi mamma pula bele hebe ganya wase hade ko mi mamma wo ja ja
Sheila
Le président Zalpinas en Mauritanie. Envoyé à votre son. C'est du son plus. Bismillah. So Allah ko weltare no fewi tafa de jam. Yes. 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 Okay. Don't noise. Let's start. Boko neex na Seydou. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Ndeysaan. Waaw. Ko adi fof ko weltanademo Tafa. Par ce que oɗo programme ene wawi wiide ko surprise waɗi ɓe. Timmiɗo ko koye bandiraɗo debbo woni Sali Dia. E an kam miñiraɗo mbeɗa wawi wiide nde batta démarré ko yeesam c'était devant moi te mi yiyama ko wiyete ko talent
toute façon dem na buri allo jullo o do fans club yo ya ha wattu fiñu dem grand théâtre so Allah jabi ta Allah no wawi dum le talent ne ment pas musique fenata musique so tawi a wawi dum tan ayat résultat sa wawa fani mbana hen na wada takale donc sama gaay ci suufal suuf dinañ ñëw de ci suufal suuf rek dama bëgg affaire bi nooy parce que ay maestro ngeen ko keewi ko wiide julli wata jam foto yo jurmo kata o yaafo ko julenda hoore ma ɗum wota añal bandi yo foto jaɓal gongal yata lo foto ɓalejo kuusi sila mayi ho foto laaɓal ɓernde ko ɗum yuɓɓinto darde habbiru juulu jaabe fof ko ɓendu so laaɓaani juuluma sellaani ko digal ko muñal ko digal ko kumal julɗu ko jom jurum ɓernde mum ɓawlota kurum jom hurum wiya waɗa yaafo ɓe haalataɓe ɗo joofo ko kalami ko ko timtol gal jaran kada feefo an dowɗo laafo mbiɗa ka julɗo ƴettu yero ene laaɗo jankiniɗo ko on woni malaɗo jiiɗa e coɓɗo suudu mum kamɓe fof heewi alaɗo ko golle malki saɗo wawaw salija pewnaɗo pusa to simɓeɓe ganda Allah ne andi moƴe bande juulnude waɗo ɗo waja nde saare taw jogo ko ɓernde yaare bine ka juulɗo tettin koromoɗa guurɗo tinu bismoɗa karɗo ko koto on to hertumo kalto so golle ma e nder galle ma kalama ko a liggi so bonene ma e hodduɓe ma kalama ko a lukki kaɗo paak sigi ɗeɗimo ko Allah kiike ndeysan gilo sa fam ɓernde ɓaleere andi maɗa ko nde fekere jeygi yo bande tam perele pettal haɗata kom haalde ɓettam woyamen ngal haasitagal jarano liggade ɓi bamma sabu ɓuurimo martaba matanɗa ko kodde ndende wowru ceeri artigaji neɗɗo yo miccu sabu aduna Allah no yaaji dokte ñokkude wadde tawma yettade mo dañi Allah ala ko ala so wona ɗo Allah ala te Allah joomam koyo ala to ala rento hande kala kula kala tumbinana no tori tannoɓe ngala ɗiɗi yo wulat yo sasa ndiyam mbawi jeygol yo wulat yo sasa kitana kala se yo wulat yo sasa ndiyam mbawi jeygol yo wulat yo sasa kitana kala se yo wulat yo sasa ndiyam mbawi jeygol yo wulat yo sasa kitana kala se ala fito na mundane yo me chowi yara bundane Merci beaucoup, frérot. Madame Makele, Madame Makele, Paco. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup, Paco. Oh, wow.
remercier mu ni bis bi bisu xaritam la Tafa Tafa waayam la nitam la Mamoudou gisee gorko bu dee France kañum jëy sa baab habe nga nudri Mamoudou sa xarit la sa doomu ndey la xam naa ne mu ngi France waaye xel bi mu ngi fi Moussa ñu ngi lay jaajëfee di la jox sa wàccuwaay merci beaucoup quel moo ni Moussa Fall s'il vous plaît l'intellectuel de haut niveau koko mooy kan jom fannu jom gedal yolti pulaagu ñaanti pulaagu fewni pulaagi hokku pulaagu gedal muɗum ha timmi loolu dëgg la debbo añam liituɓe liidu banu buuɗi kanko heewi wiide sippatoroɓe sippata jamli tawi ko almudo tawi kadi ko ɓiɗɗo e cheikh nouridine Hammat Aliou Raki gorko daarayaɓe dalla falla muttar bangue suroɓe namadel dusoɓe dunago alhaji mamadou moussa ly seydou sira diaye Hammat sekkula ɓoore jamli bajjel mayram daado dieynaba o wi so tawi ko wasila yonimo e ceerno nouridine sall so tawi ko babiraɗo yonimo e ceerno nouridine sall madame la marraine jeeɗo sababu kala sababuji ha fansa kala tafa si tafa tawi kadi ne wonde gueɗal ha timmi salamata dia wa salamata dia bisimilla ma salamata dia hamude musoru dia puno jeeri musoru wo jallo fulata courant coupé hey musoru wo courant coupé borom Sénégal mu ngi noonu an so tawi a ɗoftimo Allah waɗi ko haani hankidi min jiidiri o wi ko Paco c'est mon jumeau so neɗɗo wimo mon jumeau on hay hunde ala ko nder ma donc so tawi neɗɗo wima funeram fof timmi so tawi neɗɗo wima funeram fof gasɗitimon ɗum noon salamata min mbima seydi dia awdima so tawi ko awde wonno fuɗi so tawi fuɗi waɗi calcaltiri ha layi moni foof dañi barke muɗum ha arti e juuɗe madame la présidente Maymouna Sarr ɗum noon minen min ngala jobdima déplacement dérangement ummade Dakar faade ɗo e Nouakchott mawɗo goto Samba Diop Leele o wi so tawi o wi neɗɗo wi taccata maaje lumbata caali forgitta koye kolade wona yidde anna yidde ma lumbi caali taƴi kilométre uji kewɗi joole avion ngaji joole laade ari hay to Nouakchott kele mono salamata dia pullo jeeri eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe en garti kadi gongol donc Sampa mi wiɗo joni Sali ene wiyami jumeau ɓeɗo wiyomo jumelle ɗum noon so nani ɗum ko hunde ɓoyde Sali ko ɓoyɗo wonde fanse Paco Legnol depuis très longtemps ɗum ko duuɓi Allah kadi waɗi o ummi Fouta o ari Dakar o jangi haw woni styliste to woni ɗo yimɓe hewɓe ganda on ɗon fonction e makko ko styliste kala ko ɓorni ko kanko ñooti donc e nder hen mbeɗa waɗa Cices Dakar mbeɗa jeeya e nalankoɓe fulɓe à part Baba Maal e Abou Djouba addiɓe wadde ƴettude sal biyeteɗo Cices o nden hayawɓe cuusa darde on sal e fulɓe nden jonno tan ko Abou Djouba walla Baba Maal min ƴettumi on sal en 2017 nde ƴettumi ɗum 2017 yimɓe heewɓe mbimi carrément ko yimɓe heewɓe mbi ko Paco ne bonnidi holno Paco ummirto Fouta ummo Nouakchott ara Dakar wiɗa ƴetta Cices nde ƴettumi Cices noon ko kanko wonno caggal kanko Sali ko kanko wonno bandiraɗo debbo mo jiimi duusimi e on ɗon Cices hay costume mo ɓornimi on jamma ko kanko ñowti on ɗon costume donc mbiyen tigui rigui Seydi Dia Diawande donc on somi kam jumeau mi wi ɗum jumelle ɗum ene haani
donc on jarama vraiment ko weltare mawde amen gaddi kadi on frère woni victime o nen ɗo victime o a weltanama ane hoorema pako mbiɗa ndaw ko haani kala mo birtuɗa wima arga wiide mumani anani ɗum noon en mbinon ɗum noon Salamata hadema hokkede konngol tafa si miñe sehil ma wonko yiɗi haaldema no wawi fodde foof bandiraɓe hande noon ɓurɗom yiddanami ko micro dokke yiɓorom yiɓa ɓamɓuɗo wonde à l'aise par rapport e haalde mais il faut que mi haala so wutti haala fof ko haale e tono so woni déplacement dérangement ha ɗo yede guiri Dakar tan ha ɗo Nouakchott il faut que mi haala oɗo Sali Dia hande noon so wiyama fans club Tafasi o ko kanko oɗo ummi o tiɗiɗi o ko kanko créé fans club Tafasi mi yimnomo wonde Dia Amadou woni Fouta kala ka woni mo ganduɗa ko groupe ɓakkole ngol jimmomo yimana moɗo debbo woni Dia so gonto zorat jimmomi noon o welti o wi noon Tafasi mbiɗa wawi hokkude joni kalis o ñama holko mbaɗam tude ko hawude ganduɗa ko yitte e gurdam makko o wi oɗo Dia il faut mi créé fans club Tafasi nde fans club créa adi won fof ko Sénégal na ɓolɓe ko numéro Sénégal 77 so haalis hay goto wonani ko Mauritanie oɗo debbo créé ɗum nde yi kadi ha wuɗum moɗɗum yi ha ɗum dañi wuule o wi Tafasi il faut ko ƴeewon toon décentralisé on ƴeewon toon to wonno to wono no goni ɗum ƴeewon président wona fans club Tafasi Allah waɗi rokki min hami dañi won rokki Maymoun Sarr ari guiɗare fans club Tafasi machallah meeɗa yarude kadi ɓe caggal ene muusi noon ene metti ala fof nana kede mais mo muusi machallah mo nanguir kanko ɗo mata ha yettiɗo hande ha Allah waɗi ɗum no fof ari ha oɗo jamma ari hende ko jamma fans club Tafasi kono noon mbeɗa yetta staff Tafasi kamɓe fof noon staff o mbeɗa yettaɓe surtout ma noon ɓe mari ma jafo kam no fewi somi ectan exemple e Soyib e Yacoub Sow koye ganduɗa ko marieji oɗo o patjo suuɓe suka mum rewe Tafasi jamma ñalawma te machallah debbo meeɗa haaldin haydara woppu suka mum totta Tafasi oto mum jamma ñalam kam woni saaha mo yahata hay konngala totta Tafasi oto yaha hen gone fof hay fo cikki mata ko mum jeeyi oɗo noon machallah Yacoub Sow kañum noon mi haalta ko funeram no fewi wontomi gumi ɗon ha yettiɗo franchement alsana mi weltinimo fewi mbiɗe towno kadi bandiraɓe dal fans club onon fof dal machallah yeerendu merci beaucoup Mamar Thiaw merci ɗum noon Yahouba o wi nde ɓe gari Dakar ala ko Salamata hettiniɓe moƴƴere teddugal wanniɓe nawiɓe plateau kiɗare ɗe wattari ni machallah Salamata hadema telade seeno hayso konngol tan jettina bandiraɓe amin nanma e téléji min jima e téléji hade men faade barogal barore hade men faade l'incontournable hade men faade l'enfant chéri hade men faade monsieur le PDG ɗum noon Salamata konko joguiɗa e jungo ma min gandi kono noon hade ɗum yettade min konngol tan wawi fodde foof bandiraɓe nana sawtol ma Allah jarama seydi Pam assalamu aleykum worɓe fulɓe assalamu aleykum rewɓe fulɓe ɓe Nouakchott e ko taari Nouakchott ko belamma men hande mawɗo e arde e bandiraɓe men fulɓe ko belamma men hande mawɗo e notitade fans club Tafasi mi ara ɗo e nder Nouakchott mi naata kadi oɗo sal mi wiyoɗo ɓeɗo worɓe yontaɓe e rewɓe yontaɓe fulɓe ko yettere Allah nde tawno kala ko ɓiɗɗo dami o yettu Allah yetta jinnaɓe muɗum kala ko ɓooyi ko goonga hakkude men Tafasi en ko hunde ɓooyde wona hande ko yidde kadi fi sabilillahi mboɗo heewi wiide neɗɗo dañani bandum ha ɓuuri giɗo muɗum aɗa wawi jiidude neɗɗo yumma e baaba so yiɗama wona giɗo ma woni bande tan ko giɗo ma so tawi noon yimɓe jiɗima guila ɓe jiyanima ɓe jiɗima guila a nafani ɓe haydara ɓe jiɗima guila a wonani haydara ko ɗum tigui waɗi yidde Tafasi hande ko kanko je jammo o so tawi Tafa wi komi moƴƴo
wiyam ko kanko idi moƴƴude nde tawno min nde tafa yimatami nde somi juumani ko 2012 2013 mboɗo waɗa formation stylisme m parani moni fof ne andi janggo o kam ala ko jogui ɗum haawi kam mbi min de jam si wonko haalimi o wi holɗum ɗimi yimi yankoɓe de wona toon joni noon kono mbimɓe keewi tan yimde ko joguiɗo te min tafa yimi kam mi ala mbuɗu mi ala bulɗiti wimi ko yidde tigui woni ɗo o wi gonga mbimi neɗɗo noon so tawi yiɗima teddinima teddungal dasata hay ko rondete waɗa wawi hay somi ala mi ñamlo mi neldamo so waɗi seeba watti ɗum ɓogoye ma wonko woni kono ñamata ɗum ko yontere gasa kono jiɗmi ko hokkude tafa ko mi wawa tettude holko neɗɗo wawi hokkude neɗɗo ko wawa tettude woni innamade nde tawno mbi lekki ngabbata e lekki ha lekki kono neɗɗo ene ngabba innamade hayɓe innamade ɗum noon noon so tawi ɗum waɗama ha yettimuɗo yettiɗo Allah kadi e darde présidente meɗen Maimouna Sarr tawno min mi wonani Mauritanie gommi ko Sénégal so tawi yettima hande haɗo yettiɗo ko Allah e makko e staff makko e dendagal terɗe fans club Tafasine so tawi hande oɗo jamma waɗama minen foof e faadede moni foof ne andi jeydi yanki ko paaɗaɗo kadi jogoɗa responsabilité e ko foti no Pindi TV mi woni directrice commerciale marketing Pindi moni foof ne andi ko kañum jogui télé ala temps kono wallahi de ko faadi ko foof mi waɗa déplacé mi tacca maaji mi ara saabu mo kanko tagi ɗum kanko kadi jari ɗum kadi kalɗo pulagu noddi min noto kadi minen Sénégal naaɓe emin jiiɗi pulagude ko gonga emin panoro ɗum emin darori ɗum kono emin jeeɓa Mauritanie naaɓe par ce que so wiyama hande jendi pulagu ene heddi so wiyama teddungal ene heddi so wiyama pulare ene nanta ha tiiɗi ko ɗo e Mauritanie tawete Sénégal naaɓe nan jeeɓan koye telengal tani kadi komi kalɗo ɗum caggal moon waɗa haala ɗum kadi yeeso moɗon ɗum noon noon eɗen ñaagui ɗum Allah yo juut par ce que minen ko ɗum tan woni harani ɗum noon noon ko weltanade on ko jiɗɗen haalde kono juutu kono heƴata e jomno o ko heddi ko noon pakko leñol ɓaldami ɗum ko Allah aɗa andi so neɗɗo so yeehi ha wiyama tan ko funere ma ɗum gasni haal cekilagal ene ɓuura wingu yummo cekilagal mo pakko ko endam ko banam gorko ko jumeau am ko ɗum tagui hande mon fof ne andi pakko yahata e kecce mon fof ne andi so tawi ko kecce wonno pakko fawta ɗo koyngal mum onon ɓuuri kam andudemo mboɗo sikki ko gandumoɓe gandumom ko foof kono noon somi haalnimo o yo aron dusat kam waɗi noon ko wonko woni ɗon guila hanki ko teddungal woni ɗon ko hoolare ɗum noon noon ko yettude Allah yettan toon Allah anon moon borode valeur tokara baba Samba Pam ko nenduɗon kone heewi ndenduɗen ko Nourou Dine Hammadou Aliou Reki Seydi Sall aɗa andi min ko on woni ceernam woni babam woni sehilam woni cirlidiɗam ɗum tagui mbimi hay sinno tan ko rawandu daara haala ɓe mboɗo yiiɗi ala haalko innama adimi tokode poɗɗo no poɗɗa ɗum noon encore ɗum ɗum tiiɗi ɗum noon ko jarnade on e weltanade on e weltanade fans club Tafasine madame la présidente waddema félicité e wadde félicité e staff ma o foof par ce que ko yiya ɗo ko hande weeɓani minen Sénégal naaɓe heɓe mbiyata ko ngala temps a waɗat hirdema taw ka pullo bawɗo yimde pour jiya yimɓe temedere ni ko probléme hande somin naati oɗo sal min jii sal o heewi machallah félicitation Mauritanie naaɓe félicitation fans club Tafasine eɗen ñaagui Allah yo jokku yaaha hamin nawa fans club hamin nawa Tafasine to grand théâtre min zonama toon inchallah Allah jarama jarama kelle mon e minen kelle mon e salamata machallah enveloppe o machallah omo teddide kadi ko ujunnaji kewɗe wallahi woni ɗo kadi wino wonde yawde ɗum noon kelle mon e salamata dia min nan kelle mon to sali Allah jarama a jarama hade ɗum hade men faade barodi barakal barode. Je ne suis pas un homme de divertissement de ce genre. Je suis un homme dans le développement, là où j'ai connu Samba Pam, là où j'ai connu mon ami, le président des albinos. Alors, si vous me voyez ici, c'est pour une raison, et c'est l'incontournable. C'est un ami de longue date. Et nous nous sommes travaillés, et c'était un travail de longue haleine. Donc, on ne peut pas le présenter. Il est actuellement le président de travelvoyage.com pour vos voyages partout dans le monde.
Et à travers cela, il continue toujours d'être l'homme adorable, respecté et toujours souriant. Il n'a jamais eu le visage crispé. Garawo pulawol opu jagarkao e garawo pulawol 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 pip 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 pip. Merci beaucoup Allah jarama on jarama. Merci beaucoup golle mon joni peewi. Lettere o wayno foti wade ni o waɗi hen kalisa heewi o waɗi hen kadi waɗaɓe erkis hande komi mae ande kala ko dañmi ko mi yetta fulɓe waɗaɓe hamadi adama so dano marisal hande ko mimae so mimi waɗaɓe momim ali seydi ba séri o Hey, go. Ndeysaan Moustapha Tour Mamadou Diantale ko an wi woɗaɓe mboɗa gueccole coli jillo bonna kota neltantake nodduɗa ko Hammadi Adama walla mbiyenmo Carlos waɗani gorko pulay kelkalaji gorko pulay durgudimaɗi e gamma sinaji honno ma sinaji wiyete dogane joñe ñawde ñalade so mor waɗi mborle cakima jone jokkolle jeegom jane ndimam worɓe fulɓe waɗaɓe mboɗe gueccole coli jillo bonna kota neltantake ɗon noddanmi ko gorko mo ɓuuli wudda jura songa amta ambaƴo gog ndeysan cewguel finata ɗo ñaaƴi hen e haala bonde men koolo o wi waɗaɓe ko esiraɓe makko hayso ko wona boɗaɗo koni ɗon noddat ko Yakubu Sow gorko mo ɓuuli wudda jura o ko mbose e yirlaɓe ndeysan noddi gorko mo ɓuuli wudda jura songa am ta ambaƴo ko ɓuuli makam ganda debbo kadi dafago ɗe seeɗa ko ɗareji ɓuuli sutti suuri ñammini yerdi so pullo woɗaɓe so noddama mi noddat Soyibu wima Seydi Ba ko gorko pullo boɗaɗo mboɗa gueccole cole jillo bonna kota nettantake Hammadi Adama noon so jiyanimo ɗo hande Hammadi Adama so jiyanimo ɗo hande mbeɗa andi amin gandi ko nanguimo koni nde wonno mbarode goldi foof ni cogga billal piraɗo jiɗere ko wassatake gaari joom suudu makko nan ɗo Aissa Sawade hayso ko min jiyani ɗo e wonde Binta De so min jiyani ɗo Hammadi Adama min jimon ɗo Hammadi Adama nan ɗo worɓe rimɓe reneɓe fajoɓe gaccinawɗoɓe ñalawmaji woɗaɓe ko ni tan ɓayi nodden kadi Diaw Dolle Birama Soye to wuuro Gueladio Diaw ɓe mbaɗe mbatto ɓe nawi lilaji carte ji boɗeji nodden Our Bamba ñigan mo dañi wurɗano mo wasi wuuro wadda e koyɗi joote nodden kadi worɓe ɓe ɓuuri wudda jura songa hatta ambaƴo goɓe nodden kadi ndeysan fulɓe jawɓe ɓe woɗaɓe noon sa noddi ɗumen Moustapha Tour Mamadou Diantale a woni aadiyanke hakkude ma e Soyibou Ba hakkude ma e Yakubu Sow hakkude ma e Hammadi Adama amin gandi ɗum cewgel finata ɗo ñaaɗi hene gorko pullo boɗaɗo Ba Aliou Ba gorko ɓe haalanma ko an jeyi noon ummade guila sijju penaka e ooli ha yetti Wudallaye ha yetti Hamdallaye ha yetti Bogue dogi jeeri moole waalo gorko pullo boɗaɗo ummi guila Arafat ari notadema Sisa Wade jarama Hammadi merci beaucoup Hammadi molo mon jumeau ndeysan
ngalambe jiko be bay baru bay hada ko ni ma baru Seydou Alsana wallahi baru bay ba Seydou bay Seydou bay Seydou bay Seydou bay Mama Siley Pam Mama Siley Pam yoy Mama Siley Pam ande ko mi Mama Siley Pam Mama Siley Pam Seydou boy ba Seydou boy Mama Siley kay patale ayo chéri chéri Alisey ndeysaan yi mu voulez pas ndeysaan Yibe habe aduna ala atachubi Yibe habe
sey sa no ar hakana men uye tapasi be yibna be woni ko mata ko dikam chiri yalla sure ayo chiri Yeri maya beta basi sama
Bakayoko, Musa Bakayoko, Palamada, Palamada, Muritini never queen the chedi, Ura baby, mammy the chedi, Musa, Musa, Musa Bakayoko, Baby, you my name, Ladder. Propied d'avion, c'est la ola. Bibi ta fasi de kubole, ta fa de kubole. Bibi ta fasi de kubole, ta fa de kubole. Bibi ta fasi de kubole, como nyalwa bifo. Como nyuchuke bagulbe, bibi abu belite serna. Como nyuchuke bagulbe, merci beaucoup ta fasi. Merci mon frère, Amadi Konate. Merci, Amadi Konate. Amadou Konate, ande koniba Amadou Konate. Kajida Ahmed, Yokalegar, Kajida Ahmed, Yokalegar, Kajida Ahmed, Yokalegar. Amadou, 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 Konate. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Takayatidal Allahul Wadalado. Wali Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi. Jara Muhammaduna. Wala ballo kana jara yelmo. Kala jita amadu kala jita kasi yara amadu kala bisa yasara harti bi mayer ko basosa wallahi tafalina bainaka allaykida tafa mana wa fujaina como kana kai bukurbu kamala ya fulai kunde kuko tere mome kamala dota la jire kajita kabasi juma mado tabane nani wa masure jibri tabane nani wa allarele kaina ka alla yatafa amal limima amal kana ale ibema kwali fata kolokba kwali kobe bani kobe bani sabu yitana la kele bani tafa bismillah ya salamu qurna ma tafa bismillah bismillah jara mangedo alhamdulillah rabbil alamin allahu akbar wow يأتي الله بجلنا على محمد يا رسوله يريما يوم يراني جبل مبتاني بلا ماجي أواني جوكا أواني جوهينا تفاسي سواني كمانينا It's micro, tafa it's micro. It's micro. Wow. Tafa si sawani arandi bondu wato mami. Arandi bondu wato mami, konya wato mami. Chute male, male te asuka jikawa.